assalamu alaikum bandiraɓe Warango TV onon kala on calminama on beltanama en garti hande ɗo e yewtere men gam yewtire kala ko ganduɗa ko ina fayi e nder leydi ndi hande noon eɗen bismi hono honorable député Adama Sow ko haddi fof e mo salmina ko hadi eɗen naata e mindi yewtere nde honorable a salmina salmini dendagal bandiraɓe waɗoɓe suivre Warango TV personnel fof mi salminiɓe goto fof indi mum e yettode mum so tawi en mbi député Adama Sow hewɓe peut être ina gandi kono hewɓe kadi peut être ganda saɗa wiyatno men tan hooli Adama Sow e tan e kongui dabbe holko mbiyata men eyyi Adama Sow de ko gorko pullo jeeyaɗo e département Linguére e wuuro ngo wiyetego Labgar plus précisément noon village wiyetego Kadar donc ko toon Adama Sow jeeya Adama Sow woni ɗo député ari ruttino wi kañum waɗi laabi ɗiɗi artata wattude député alay sago rokka heddiɓe ɓe mbaɗa on image yimɓe jagguno e ma guila nden aussi yimɓe mbayrino yidrema no fewi e média ji ɗi holko sababini oɗon retrait ko tahno ɗin message uji contintano ha yimɓeɓe mbawa andude tigui rigui hol Adama Sow eyyi ɗum ɗon waɗi ɗum tan ko yilade teddugal saabu so président Macky Sall rokki kam teddugal ina yooɗi mi rutta ɗum teddugal saabu min gonnomi ko député e nder laamu PDS min e Macky gonduno assemblée nationale e de Ablaye Wade woni président de la république wadde min gonnomi tan ko PDS Allah woddiri Macky Ablaye Wade waɗimi député en 2007 2012 noon de Macky ari en 2011 min goppumi mbimi tawi Macky Sall candidature mum kam mbaɗatmi soutenir e candidature mum de mbarmi ɗum soutenir Allah waɗi o gagné premier tour dans le département de Linguére minen en Ali Ngouye en Samba Ndiobène en tout ça minen fof Allah waɗi o gagné premier tour o gagné second tour législative ari hewɓe mbaɗi déposé dont ɓeɓe limmi ɗo Samba Ndiobène en Sidel en ɓe ganduɗa mabɓe mum ƴettidi guila 2008 2009 2010 ha 2011 o suɓakiɓe kam Macky on ko min o suuɓi pour teddugal mbinomi ngal wonde mi jaɓanani candidature Ablaye Wade en tant que député so welama sah mi waɗa démissionné en tant que député pour ɗum addana ɗum sur le plan médiatique quelque chose peut être ko on courage taki Macky suɓtimi en 2012 wattimi candidat député département Linguére Allah hoddiri noon de gonmi député 2012 ha 2017 mbimi noon teddani ɓe woppanoɓe min mi suuɓe alors que ɓen jaade mum guila 2008 2009 2010 ha 2011 min garmi Macky woppi ɓeɗe suuɓimi 2012 ha 2017 yoɗani noon mi arta e Macky kadi mi wiya ɗum a suɓinomomi ɗe goppuɗa ɓe miɗa yiiɗi kadi mi waɗi consommé 5 ans am miɗa yiiɗi kadi ƴettitami kadi ko ɗum mbimi teddani ɗum taki mbaɗmi déclaration mbimi wonde je ne serai pas candidat pour briguer un 3e mandat pour kadi wiide wonde mi arata assemblée nationale pour la 13e législature ko ɗum tan wonno saabu mi yiɗano okkude Macky jiki jakata wonmo yinno wat goɗɗo ɗum addana ɗum walla wiya oɗo ko jinnaɗo tout ça ɗum taki mbimi il faut sortir par la grande porte donc ɗum dal ko ɗum hollirde exemple wonde sa waɗi duuɓi ɗiɗi mandat ji ɗiɗi aɗa foti wawde okkude goɗɗane saabu wonko goɗɗo wawi ka wawa effectivement addi to natɗa joni to Abdoulaye Wade e Macky ɗo ko ɗon tigui garten par ce que so tawi en mbi Macky peut être Abdoulaye Wade tahnomo sur le plan politique andede kono en jii duuɓi sappo caggal Abdoulaye Wade e Macky Sall peut être memodirta kono en jii aussi le 27 septembre e inauguration Massalikul Jinan en jii ɓe jokkodiri juuɗe hol intérêt oɗon geste e nder Sénégal kono kasi et politiquement parlant intérêt o ko avant tout que min kam mi waɗat ɗum saluer hino yooɗi surtout ɗum ɓuuri yodde koye Macky Sall saabu ko Macky Sall woni kurka fulɓe no mbiya Allah no wawi korren no garduna ɗen siko en korri no garduna ɗen horaki Ablaye Wade ido Macky Sall suddade leppi leydi donc hino yooɗatno soɓe mbawretano misalan tan Ablaye Wade ido ɗum mayde Macky ya jaloyde ɗum yooɗata to banggal image ɗum yooɗata to banggal teddugal wadde noon ɗum ɗo oɗo réconciliation min kam mbiyanmi ko mbo moƴƴi to banggal Macky Sall surtout teddugal ngal surtout kadi ɗo ɓe ndewdi ɗo surtout kadi Ablaye Wade hannde koɓe mbiyata ko tan ko lekki dande maaya wadde noon dañdude mum sikkeji dañdude mum probléme ɗum jarani saabu Ablaye Wade ko dañatno dañi ko mbo wallatno walli ɗum wadde noon tawde Macky Sall wonɗo rewde Ablaye Wade to banggal teddugal min kam mbiyatmi ko hino weeli min kala jiɗɗo Macky Sall miɗa sikki ko ɗum teddugal ko hino yooɗi dal e kadi ko ɗum stabilité moƴƴa par rapport à leydi ndi saabu min kam miɗa andi élection oɗo jawtuɗo min miɗa jaggi to banggal analyse politique
cikkanmi ko wonde Ablaye Wade ko Macky Sall wallatno taki ɗi mbimi Ablaye Wade ko Macky Sall wallatno on jii pendant la campagne hay lawol gotol Ablaye Wade tottirani consigne yo yimɓe gotan Idriss Seck walla yoɓe gotan Sonko walla yoɓe gotan goɗɗo bien vrai ko waɗino rencontré Sonko e période campagne kono noon o tottirani consigne tawde tottirani consigne ɗum ɗeɓi wade kono wiide yimɓeɓe gotane Macky Sall min ko noon cikkanmi ɗum wayi wadde noon min mi jaggani wonde dal ina waɗi animosité hakkude mabɓe peut être won probléme uji goni hen tan par rapport à son fils. est ce que wadde ɓe gonan tan funtiri wadde e sénégalais ji ɗi e yiyande meɗen so tawi e yiyandema an en tant que ɓoyɗo e politique gonɗiɗe Abdoulaye Wade ari kadi rutti wonde e Macky Sall miijade caɗele peut être alano hakkude mabɓe seulement du côté de son fils ko yimɓeɓe yimɓe miiji ko Abdoulaye Wade jaggatno ko Macky Sall est ce que wadde ina jarno oɗo mise en scène foof ñande hen to Massalikul Jinan ala min mi wawa miijade ko Abdoulaye Wade miiji min mi jaggani wonde ko ɗum Abdoulaye Wade miiji kono min ko miijam horam min miijiɗa ko heeɓe min ko ɗum cikkumi tan ko miijam min jaggumi wonde so Abdoulaye Wade yinno yo Macky yan o dara toon o waɗa campagne o wiya yimɓeɓe gote contre Macky Sall kono tawde o wiyani peut être o wi ko maɓɓe fof pote am maɓɓe fof koɓe sukaɓam maɓɓe fof koɓe ɓiɓɓam wadde noon goto fof yo ƴewɗo sikki wonde ko toon yoni ɗum o watta toon donc mi jaggani boom wonde ko ɗum mise en scène goto fof waɗi tan koko jaggi wonde ko ɗum woni conscience ma d' accord vendredi le 27 samedi dimanche garɗen Khalifa Ababacar Sall waɗa libéré holno jiiruɗa ɗum mbate ko nden tan yonti walla ko nden Macky wela saabu caggal muɗum e keddinomo ɗo wonde o haali o wi ko nde wela foof ko nden o yaltinte Khalifa Ababacar waɗa mbawi wadde jaggude ñanden on dimanche ñanden o wela yaltindemo non Macky bom ɓooyi wiide wonde siko tawi processus judiciaire uji ɗi fof mbaɗama épuisé kam ko foti hen waɗ en tant que président de la république o waɗa o wawano wadde ɗum libéré avant processus o fof gasa o wawano wadde ɗum libéré sans que Khalifa Sall aussi waɗa peine mum moitié peine mum saabu sa waɗi moitié peine ma président de la république omo jogui droit waddema gracier omo jogui droit waddema gracier wadde président fadde ko ha processus o fof gasi de gasi noon hedde mum en tant que président de la république ko lawol okki ɗum ko loi okki ɗum pour o waɗa ɗum gracier wadde noon tawde fonno sokede ko 5 ans o waɗi 2 ans et demi donc président de la république omo jogui prérogative wadde ɗum gracier c'est ce qu'il a fait donc min jagguirmi tan ko wonde ko nden yonti saabu sinno Massalikul Jinan waɗano inauguré taw Khalifa Sall hombo waɗi toon 1 an o wawa ɗum waɗ gracier wadde noon koko hawri hen tan ɗum tan mbiɗa sikki ko ɗum noon tan ɗum fonno yarude holno jiiruɗa politique Khalifa Ababacar ɗo e duuɓi garoji ɓe Khalifa ɗo e duuɓi garoji c'est comme tous les jeunes prétendants saabu hande siko Macky yaahi goto fof homo jogui chance goto fof homo jogui chance wadde ɗum remplacer que ça soit du côté du parti au pouvoir que ça soit du côté du parti de l'opposition kono il faut Khalifa on waɗa résoudre probléme mum d' abord au sein du parti socialiste puisque parti socialiste hande ina waɗi division mo ganduɗa il faut ko waɗa ɗum réussir pour recoller tous les morceaux so tawi ko parti socialiste heɓor rentude mabɓe foof donc ce sera pas facile saabu hande les pro khalifistes ɓe jaɓata hande baɓen hande Aminata Mbengue en e woɓɓe wilane en ɓe gara hande ɓe gona devant de la scène vice versa donc ça va être très compliqué donc il faut que d'abord pour o waɗa réussir ɗum kam il faut que la famille socialiste puisse se réunir sinon ça va être très difficile pour lui. D'accord. Après Wade après Khalifa jehene Sonko o wino koye makko paɗon te effectivement elle ko noon yaari sibu o wino jogon ɗum tubnade eko faati e 94 milliards mo Mamoudou Diallo mo wino ƴetti o holno jiiruɗa ɗum mais ala no jiirumi ɗum puisque miɗen ono wiyete kam o ɓooyi haalde ko ganduɗa hino firto saabu siko on ƴewtidima kam do ari assemblée nationale o idinoma wiide wonde député foof eɓe mbeɗa député foof 10 millions eɓe rokke député foof rokkama 10 millions ede ɗum wodani min woni assemblée pendant 10 ans miɗa andi ɗum wodani ala foof député gokketeɗe 10 millions député noon sika législature o fuɗɗima noon banque uji Sénégal ɗi foof garat assemblée nationale mbaɗa toon installé ɗi goto foof waɗa plaidoyer pour que député ji ɗi udditi toon compte ɓe ñamluma sa udditi toon compte haɗa jogui possibilité ñamlade 30 millions haɗa jogui possibilité ñamlade 20 millions haɗa jogui possibilité ñamlade 10 millions kono c'est calculé sur les 60 mois
60 mois ɓe jottata bom 60 mois ɓe mbatta ke 50 mois donc ça veut dire que sa ñamlima 30 millions mais assemblée weeɗanima 30 millions ko 30 millions ma wonɓe ganduɗa ñamlataka ko ɗum woni ɗon donc ko wino ko ɗum yimɓe fof eɓe gandi ɗum wona gonga donc min je pense que kam il est habitué au fait haalde ko ganduɗa jangga firto wadde noon tawde ko kam wi wonde ko o haali haalde 94 milliards mais siko assemblée nationale waɗi la loi 48 hokki ɗum règlement intérieur mais ɓe mbaɗi koɓe mbaɗata lundi no wiyete samedi garo ma ɓe mbaɗ pléniére soɓe poti haalde ko woni nder dossier ɓe kaala kadi ɓe poti haalde ko moitié hen ɓe kaala lawol rokkiɓe so paari noon ko justice wiyata goto foof procureur nodda ɗum walla lawol da rewe an kay tawde mbiɗa ko haɗa jogui gonga sa wiyama demain sa noddama ya tottir gongoji ma mbiɗa sikki fotani wadde probléme fotani wiide omɓe waɗa diabolisé walla so victimisé ɗum fof jarani ko an wi wonde an waɗi tuumal kaari son jaahi tribunal ma addu ses preuves o hen addu ses preuves wadde kay woppu tan hande hen kono an wiye wuup tan mbiya ko min maɓɓe mbi komi gujjowo ɗum foof jarani mais est ce que sikkani ko alay saago sibu ko heeɓi Karim ko heeɓi Halifa ko no wawi taw ko ɗum merantomo mais non Karim e Halifa ɗum jiiɗa kam ko baɗ accusé neɗɗo goɗɗo neɗɗo goɗɗo o ne ko citoyen c' est à dire que oɗo processus mbaɗaɗo joni imagine sinno mbo waɗano enclenché koye période campagne mais wiyete kadi nden Sénégal naɓe kadi mbiyata ko Macky ko jiɗɗo ɗum hadde wonde candidat ɗum aussi pourquoi yimɓe mijotako ɗum parce que il pèse eyyi ko ɗum mbimi ko sinno hande oɗo processus mbaɗaɗo enclenché période oɗo de campagne yawti fof yawti joni ɗum waɗama enclenché mbimi noon sinno ɗum waɗana déclenché période mbo layi ɗum o nden wiyete kadi Sénégal naɓe mbiyata wonde Macky ko jiɗɗo ɗum hadde wonde candidat mais on mbatta ɗum enclenché période élection par ce que nden yimɓeɓe paama ko ɗum onon on pense que tout est question de calcul par ce que affaire o guila no yaare oɗo semaine o foof ni yimɓe mbawi jaggude foof koko calculano mais ɗum ala calcul saabu Macky on mbo mbiyata o Macky ala intérêt hande Macky je ne pense pas ko wona candidat en 2024 wadde mi yaani hombo calcul Macky waɗata pour l'écarter Macky je pense que ce qu'il avait à faire il l'a fait o dañi mandat ji mum ɗiɗi heddo noon hanti kala cohluɗo wonoyde candidat mais l'avenir nous jugera c'est à ce dernier là de se battre comme ni no Macky haɓarani wona tan itte tan totteɗa tege jungo ma non je pense pas que ça soit si facile d'accord en parlant de 2024 en ji yimɓeɓe nene miijo Macky Sall so ummima jogori fawde ɗo ko Amadou Ba walla ko wayno Harouna Dia ou bien ko waynino Mansour Faye ko Macky fawata ɗo neɗɗo ou bien droit o ko sénégalais ji ɗi jeeyi ɗum wadde ɗo neɗɗo goɗɗo eyyi aɗani mbiɗa ko wonde yimɓeɓe miiji ils sont libres heɓe awi miijade ko Macky miijaki mais min je ne pense pas que Macky miijo fawde ɗo neɗɗo Macky wawa on jogade on miija faami hombo wawi noon en tant que responsable de son parti responsable de la coalition wodo mbo yi wonde oɗo de hombo foti wawde dekkade leydi ndi oɗo de hombo foti wawde yaade e nder leydi ndi waɗa ni no mbanmi ni yahay cahli he yahay cahleje he yahay guroñ toksoñe pour leydi ndi totta ɗum dande kono wona Macky wiyata ɗum ɗangam ɗum ɗon wona noon donc kono hombo jogui noon droit wiide suɓade wiya min Oumar Dore Koumé mbiɗa yakori wonde siko en mbaɗi ɗum horaki o wawa gagnade les élections de 2024 omo jogui on droit heddo noon so wayi noon yimɓe jahda hen walla ɗum waɗa division walla ko wayno kono omo jogui on prérogative wadde noon ɓeɓe layata ɗo noon goto fof mo jogui droit miijade wonde ko kaari waɗate walla kaari waɗate kono en ganda holko woni e nder fittandu Macky Sall wadde noon mbawɗen tan ko fadde an ɓadiɗo Macky est ce que a miijanaki mbete Macky no miijo wadde 3e mandat ben min personnellement min kam mi miijaki beele Macky homo ɗum miijo saabu cikkumi Macky ɗo ɗo tolniɗo ko dañi ko e ngal ɗo teddungal saabu teddungal ngal o dañi wona teddungal beemgal saabu Abdoulaye Wade pour o ƴetta pouvoir o waɗi duuɓi nogasi jeegom o yiilo laamu Macky waɗi ko duuɓi tati dañi laamu faami o waɗi kadi mandaji mum ɗiɗi homo daña plus de 55%. wadde c'est important wadde noon moi je pense que yaltirde e damal moƴƴal ko ɗum woni ko Macky yiiloto saabu homo andi laamu hay goto wawa waɗde ko gasata a waɗat ɗum ɗo tan sa yeehi goɗɗo waɗ saabu kala ko jiiɗa wonɗo foti haadde wadde noon min kam mi jaggani personnellement mi miijaki wonde Macky ombo miijo yiilade 3e mandat ɗum kam mi miijaki ɗum so yeehi noon o dañi 2e mandat mum o yeehi e dow teddungal goho o daña teddungal ɗiɗi o woppira yiɗɓe ɗum teddungal
min kam ko ɗum do antomi an so namde mam ko ɗum mbiyanno dama kono est ce que ɗamini tan APR ko umme muɗum joktoto leydi ndi hande oɗo saaha leydi ndi to tolni ɗo no yimɓeɓe gullirta musalla o ni liggeyaji mbayi mankude ni e foof hande so tawi tan no ɓetanno déjà mandat Macky Sall deuxiéme o holko mbiyata holno ɓetirta ɗum kono kadi est ce que aɗa yakori janggo e jaam APR ine wawi jokkitade leydi ndi eyyi min kam personnellement miɗa yakori APR ine wawi ƴettide leydi ndi tawi kay rokkatma leydi ko bilan mbo coalition Benno Bokk Yakar joguinoɗo leydi ndi pendant ces années là tawi tan ko bilan miɗa andi neɗɗo Benno Bokk Yakar on wawi ƴettide leydi ndi saabu Macky ko waɗi ko ɗo e ndiɗo leydi pendant 10 ans o mbo woni ɗo ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi walla ko way noon ko waɗi ko ɗo sa waɗi cumulé ɗiɗo président ji garɗe ɗi foof allina andi ko waɗi ko wappiti laabi sappo sa ƴetti ɗum dans tous les domaines noon surtout minen wonɓe département Linguére ko ɓurno wonde probléme amen ko probléme ndiyam ko ɓurno wonde probléme amen ko probléme laabi ɗum ɗon so neɗɗo waɗi ɗum résoudre minen min mbiyata ko ala ka waɗani ko heddi ko noon a wawa wadde ko yonata yimɓeɓe hayso goɗɗo ari ne ce sera la même chose ɗum kam c'est au niveau de tous les pays wadde noon min jaggumi ko wonde candidat o mbo Macky heɓori suɓade walla o mbo coalition Benno Bokk Yakar heɓori suɓade l' essentiel est que min kam jaggatmi ko wonde heɓe poti yawde ɗum suɓade min personnellement min cikkatmi ko ɓe potani woppude ha heddo 2 ans ɓe doro wiide ko oɗo heɓori wonde candidat men en 2024 nden il n'aura pas le temps de sillonner le pays donc cikkumi wonde ko oɗo période quelles que soient les difficultés ko oɗo période foti suɓede woda mbo cuɓaɗo wiye wonde ko ɗum ɗo yimɓe coowa ɗumanen d'ici 3 ans tawa en mbaɗi recoller les morceaux kono sikka en goppi haydima 1 an Macky doori wiide walla coalition doori wiide ko kaari woni candidat men ɗum o dañata temps no yaari labgal no yaari cargui no yaari barkeji no yaari Casamance walla no yaari ɗum ɗo ça va être très très serré donc min je pense que ɓuuri moƴƴude tan kural ngal woratama dekku rewde rek min ko ɗum jaggumi tawde eɗen gandi bande Macky heɓata wonata candidat en 2024 mais il faut que en 2020 en 2021 ande wonde hombo heɓori wonde candidat men en 2024 min ko ɗum cikkumi kono so en goppi ha 2022 wiye wonde candidat o ko kaari min je ne pense pas ko dañat temps suffisamment de temps par rapport à l'opposition pour wawa wadde ko foti ko wadde min kam ko miijam noon wona miijo parti o walla wona miijo ɗum ɗo ko miijam min horam effectivement so tawi a miijorimo noon tan aɗa waɗi aɗa yakori so tawi wadde o suɓima hen goto e APR naɓe o wiɗi men ko kaari jogor wonde candidat ina foti wawde wadde caɗele e nder parti he non ina wawi wadde caɗele saabu goto foof sikkata wonde wonko wawi addande leydi ndi goto foof ko ɗum sikkata heddo noon mi wiyani wonde omo wawi suɓade ni kono hay primaire hino wawi wonde hay parti omo wawi yiide 5 personnes 10 personnes o wiye parmi ces 10 là ko ɓeeɗo jonimi joni noon c'est au parti de choisir parmi ces 10 goto ɗum foof c'est des possibilités kono jinmi wi tan ko wonde hino moƴƴi keɓorɗo wonde candidat waɗe préparé guila joni o ande o hokke doole o yiye à travers le pays à travers le monde gueɗe mbaɗe noon donc min kam personnellement ɗum cikkatmi wonde ko noon foti yaaru siki en goppi ha 2022 wiyama wonde ko kaari woni candidat o dañata force o dañata assise o dañata popularité o avant les élections ɗi ganduɗa ko 2000 ma taw opposition o paari ma taw woɓɓe ɓe gembima ɗo jahatno fof jaayi donc miɗo sikki dal yaltinde neɗɗo guila joni haydara ko bonnata surtout tawde Macky wonata candidat donc kural ngal worata ɗum kam foti tan ko teɗɗinde woda baɗaɗo ngal et puis min kam ko ɗum miijimi min kam personnellement Macky wonata candidat ɗum ko question peut être à suivre wonata ɗum puisque yettaki taw donc ɗo ɗon peut être en goppat ɗon tan hande yontoyide foof mais position Adama Sow hande e nder politique holto woni vision ma holko woni perspective ma hande e nder leydi ndi eyyi vision am kam min kam personnellement komi gonɗo tan e nder parti mbo ganduɗa ko min suɓino wondude président Macky Sall donc perspective o kam ko peut être ko wondude président Macky Sall tan ha Allah rokka ɗum teddugal o waɗana leydi ndi ko joguino ko ambition waɗande leydi mum wadde noon ɗo woni hen foof min jagga hen komin mbawi goto foof e sengo ngo heedi saabu goto foof wawi jaggu tan ko sengo ngo heedi minen e nder département Linguére guila 2007 guila Macky ari 2011 2012 kala élection ala fof bureau de vote tan goto tan e nder département de Linguére mbo Macky perdi ɗum sur l' ensemble du département
hay bureau de vote goto makki feera perdude gila 2012 wadde noon minen min mbawi tan ko remde 5 amen alors goɗɗo ne foti noon wadde en tout cas minen objectif amen tan ko wadde ɗum accompagné ha 2024 bon am décision mbo ƴetti foof min ganda ko on décision président goɗɗo ari kadi jawdon e muɗum eyyi ça dépend goɗɗo ari jawdon mum ça dépend on goɗɗo mbo wawi wadde goɗɗo mo ganduɗa walla ɓe miijo goɗɗo mo ganduɗa minen yonani min so yonani min comme ni no makki yoniri min mais peut être min jadata hen ɗum kam hanti contrat amen hakkude amen e makki kam so 2024 ari soɓe parti o holli min ɓe ganduɗa min yoni min jagga hen so holli min ɓe ganduɗa minen o yonani min sur tous les plans min jaggata hen min ƴeewa ko yoni min ko min mbaɗa d' accord mbayniguma e hol conseil aji ɗi trokirta eyyi mbaynigam kam ko yettude vraiment personnel Waranga TV foof ede kadi aduna kala ko jiiɗa il faut avoir de l'audace de l'ambition c' est à dire que hunde fof wonɗo fuɗɗorto aɗa fuɗɗoro gotel ha ɓooya jaaha ɗum ɗo ha ɓooya wona télévision mawɗo ha ɓooya ɗum ɗo foof ene jii ɗum wadde noon mbiyatmi tan ko ɓe personnel gonɗo hen yoɓe tinno yoɓe jaggu hen tan ko tubako wiyata ko tan difficile n'est pas l'équivalent de l'impossible wadde noon hayso muusini jaggue tan horaki so ɓooyi tan jamdi guldi ndi ma ndi ɓuɓto donc on conseil tan tottanmi kala mo ganduɗa mbo liggo e Waranga TV e dendagal personnel o foof mbiyatmi tan ko yoɓe tinno ko jiiɗa fof ko cuusal tan hokkatma résultat moƴƴo ko noon tigui hande bandiraɓe mo jodinɗen o woni député Adama Sow ko ɗum dañƴiɗen ko eɗen jewtude e makko ko ganduɗa ko situation leydi ndi événement ji jawtuɗi ɗi kono kadi eko aroyata ko ɗum noon bandiraɓe min tottan moon aadi saaha goɗɗo e invité goɗɗo e question ngaji goɗɗi on jarama